Voilà, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mum e yettore mum, mi lanndo si fof woni hino e jam. Mi hiwro wona baabiraaɓe men e neeniraaɓe men e kala wanto wawɗo jooɗagol e chambre mum ndaara hannde Télé Jama TV. Hannde kadi en hewti Télé Jama TV le 8 août 2023, wonden hannde ɗon anndi tous les mardis ɗe mbaɗi émission mo anndanɗaa hoore ma. Vraiment ko extraordinaire, vraiment émission on ko ambiance totale pour Guinéen ɓe jooɗiiɓe ɗo e Sénégal et pour Guinéen ɓe wonɓe Europe, wonɓe Canada, wonɓe Belgique, daali accaali Guinée kala ko wonɗo la Guinée 224 koye no haray men accaali on ndigi lan inna haray ndaare hiɗen en direct Jama TV. Ɗon anndi noon Jama TV wona fii gooto, ko fii fof. Gonka mbo ma inni ko nga ñaama haara joɗɗa ndaara Jama TV. Awa ñaame haaron. Anndi kono niɓɓiro welirta ko ñiiri kaaba. Haray wona sannen ɗon wona dal kala jooɗiɗo e suudu mum no ndaarde Jama TV. Ara Jama TV ko fii fof. Haray sannen ɗon wona daali union Termese haldi fotti Termese on samina ɓe fota fota wona seeɗa. Wona Grand Lamine Touré, ha, e ɗon e Sidi Dawiyaji, ha, e ɗon e Mister Ɓooy Dunduji. Ɗon anndi kamɓe kadi no wonirno noon ballon on hannde ha hewti neɓata ko final on heddi. La nganndi ɗum kadi en ara enen e maɓɓe jodduɗen ɗo enen e maɓɓe wooden ko woodi yewtuɗen e maɓɓe wooden ko annduɗen enen e maɓɓe ko honno commune ji ɗi woniri, ko honno district ji ɗi woniri, ko honno association ji ɗi woniri, ko honno président ji ɗi woniri, ko honno Termese waalori. Parce que buy no humpa, est-ce que Termese no mari ɗo représentant Termese si no woodi ɗo e Dakar, walla ko honno Termese ari ha hewti ɗo? Te Termese no yaaji, min e hooran mi wawata an limugol fof. Hara ko il faut que wona invité, wona Lamine Touré, Lamine Touré ley kone, wona Boubacar Kosi, Boubacar Kosi, wona kadi ɗon e Ɓooyi Dunduji, a faami, e Boubacar, koto Boubacar Kubiya. Eɗon anndi Kubiya kadi gooto gaynay. Aren ɗon kadi, so en iwi ɗon kadi, ɗon anndi kadi association kadi, association Longo Laafa. Ɗon anndi Longo Laafa, ɓe ɗon kadi koye association marɗo doole, marɗo doole, ko jooɗi ɓe ɗo e Himaya. Te ɗon anndi leydi Himaya, ɗum koye leydi Mali tawa. Mali, kamɓe kadi vraiment haɗi ɓe tallude poorere nden, kamɓe poorere nden, kamɓe kadi e talli poorere nden ha jooni ko demi-finale ji ɗin heddi. Si Allah jaɓi, enen e maɓɓe kadi en hewtay ko plateau ɗo kadi waɗi. Parce que kono affaire ji ɗi dal no nawira o, ko noon affaire o yarata. Saminen ɗo wona ɓe ley konen ɗon, ha ɓe tuuba, ɓe fanga ley, fanga dow, Himaya, ñeela, e ngacca hay gooto. Haray mi wawi innugol may ndaare morceau, hiɗon anndi ni, sosoɓe no anndi, fulɓe ɓen no mari doole. Maninkaɓe no anndi, fulɓe no mari doole. Gerseɓe no anndi, fulɓe no mari doole. Parce que hannde Lagine, sa himaali pular, haray enen pullo ɓen en waɗaɓe, en waɗaɓe, en dartaɓe fayda. Hannde a yiya ɗo sosoji no wola mo gooto, ƴetten ɗum, naɓen ɗum doole. Townen on ndigi. Parce que enen, en añana ko haala men kam ɓuri jooni hiɗuɗen. Anndi har no hiɗuno innugol pullo Fuutaajo no hiɗi wolugol olof, walla no hiɗi wolugol ɗum ɗo, no hiɗi wolugol ɗum ɗo. Jooni en accu ɗum, enen kadi en ndaara en tawi ko haala men kan ɓurɗen favorisugol e haala goɗɗo. Ça, c'est l'important. Haala ma kan waɗaka favorisé, hein? Wata accuta haala ma ka yaajo ka haala goɗɗo. Vraiment no foti no laba. Haray régie, sa pari ɗon, may ndaare jeerelele komo taalibaajo, men nda komo honno paajo. Hannde noon, naateede neeɓata. May. Aleykum. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Wa, inde nden yettore, ino nodda men on to? Min noddama depuis Médina. Depuis Médina, hare ɓennan noon seeɗa, retour on seeɗa, walla o ɓeydoto seeɗa. Iɗo nodda men depuis Médina? Oui. Ah, hare inde nden ko honno? Ko Mamadou Kaldu. Mamadou Kaldu, depuis Médina? Médina. Ah, hiɗa hokkana ɗon hombo hombo? Oui? Hiɗa hokkana ɗon hombo hombo? Oui, hokkano kala giɗo Allah hokkiɗo. Hokkanomi ɗo son Sayfo noon. Sayfo na ka, Sayfo hombo e maɓɓe? Sayfo ganga ɓeya. Ɓernde hannde ka? Oui. Ala problème, hokkete mo Majidi. Ok. Ala problème, merci frère. D'accord. Voilà, may, jeeɗo. Merci, on nani ko hombo doto ko ñaama. Ko hombo huɗa doto ko ñaama, gonga dey, so mi ñaama ɗum de mi duwatako. Ko ɗum jooni, il faut que respecten pular. Pular, hannde pular no ɗuuɗi. Sa ndaari pullo, mi nana ɓe inna pullo, ko honto iwdi pullo iwi tigi tigi, ko Éthiopie pullo guinéen on iwi pullo. Wona guinéen on tun de, pullo ko toon aada mum iwi, lanci, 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 yaari haa Lagine Konakiri, ari haa ko innete ɗon Fuuta Jalo. Fuuta Jallo, ɗum ko geɗal, mi nana ɓen Alpha Mamoudou Fuuta, mi annda ko wonno geɗal Fuuta, Fuuta Naaraaɓe, Fuuta Toorooɓe, e Fuuta Jallo. Haray respecten Pular, annden Pular, ko enen jeyi Pular. Pular no mari doole, no ɓuri fof. Pular hay portojo on hino respecti ko pullo ɓuri ɗuuɗugol, pullo ɓuri ɗuuɗugol e monde on. Te so a ndaari hannde, wona Guinée Bissau, so a ndaari opposant laami ɗon ko pullo. Ka Gambie kadi, comme ça noon ko pullo. So a ndaari hono e Côte d'Ivoire, opposant je maɓɓe on, njano on ko pullo. Hein? Guinée kadi, opposant je maɓɓe njano on ko pullo. Hein? So a ndaari pullo, pullo no yaaji, no mari doole, pullo, kono mais hari avant, hiɗen yiɗi utilisugol haala woɓɓe. Mais hannde, machallah, ndaar soosooɓe kam tigi ɓe respecti, pullo no ɓuri ɗuuɗugol soosoojo on Lagine. So a yi hannde ɓe immooɓe hima sonji Pular, ta yi ɗo pullo no hima ɗo sooso, ko par rarement yiyata ɗum. Mais jooni ɓe respecti, ɓe anndi, haray suttinen haala men kan, annditen enen fof ko Guinéen ɓe, mais noon on faamay ɗon. Haray wona salminen ɗo wona grand Yagouba, Yagouba Kolobane, kanka salminen fota fota wona seeɗa. Salminen ɗo wona Adra Junior, imo jooɗi ɗon e Grand Dakar, kanka salminen mo fota fota wona seeɗa. Merci beaucoup Fatima Grand Yoff, ɗon haa e Jajang Salimatu, haa e Aissa Tosokun, e Aissa Ɓaleejo. Anndi Aissa Danejo no woodi, Aissa Ɓaleejo no woodi. Salminen ɓe kam kadi fota fota wona seeɗa, en accali ɓe Grand Yoff, ɓe en accali daali. Kala wonɗo ndaarugol Jama TV, haray o nodday ko 78 116 82 38. Ndaaren émission DJ Lamzo, ɗum anndi at 224, hannde noon ko match total rétro, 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 Lagine 224, ko noon rétro, il faut que annditen ko woni ɓaawo kon, haray a anndital ko heeso kon, a jejjita ko woni ɓaawo kon. On faami? Haray salminen ɗo wona ɓe Maali Wora ɓe moƴƴa moƴƴa, salminen ɗon ka wona ɓe Telimile ɓen, ɓe Kundara ɓen, ɓe Gaawal ɓen, ɓe Gaawal Binaani, ɓe Kankalaɓe ɓen, salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, wa grand. DJ Lamzo, no wayi frère? No hiɗa e jam? Jam ɗum. Ina nen e tan hiɗa nodda men on to? Minen nodda on Fass. Marché Fass. Ah, ko amba ko kanta ɗon? Ah, minen fala musique Waɗi Mbijin. Ah, musique ko mi hokkata ma ɗon grand. Waɗi Mbijin. Wagadi Game. Ha? Ok, mbeɗa heɗi on ha. Ala problème frère, si Allah jaɓi, min ara e ma, haray. Allah mayre mi tuma yo. Voilà, merci, merci. Kono yiɗa e émission DJ Lamzo 224 on? Non, no moƴƴi, labba wa nan. Ah, vraiment. Ni ko honde sa, honde Fass jooɗiɗa tigi tigi? Voilà, merci. Haray en hokkama morceau Wagadi Game. Ɗon anndi Wagadi Game kan kadi o waɗi ko labba Gambie. O yehi ɗo kay Guinée Bissau, o waɗi toon concert mandarma. Vraiment, c'est extraordinaire. Wona Wagadi Game kan kadi anndi ko mo kala e pular mum, mo kala e culture mum, mo kala e nouveau, mo kala daali e no jonnirta affaire ji ɗin. Haray ɗen torano, moto chef, ɗen torano, mais no ngacca to may rétro ji ɗin, parce que no woodi mawɓe jooɗiɓe ko galleji, hiɓe ndaarde en. Ni ni, il faut que may rétro ji ɗin seeɗa, ɗen arten noon ko toraɗen kon. Haray may ndaaren, wona ɓeyngu Sul Benz, ko e mañi ɗon, tanti Binta Laali on, après noon arten noon e chef, ɓe Wagadi Game o. May, voilà, merci, voilà, merci beaucoup. An tun e giɗo maɗa, an e dey maɗa, hara wona ñanno ñande, geɗo to, piiro to, sonko to. So a yiɗi mo, hollirɗa yiɗi. So a yiɗama, so yiɗama kadi, holla ma kadi o yiɗama, hara wona anndanɗa hoore ma. Ñande, ñande fini ɗo ko ñawoore. O yi soso ɓen, o yi maninka ɓen, o yi gerte ɓen, vraiment ni ni mo kala hino immade himma musique pullo, parce que ɓe andi. Kamɓe tigi haray ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. Ɗum ko nde to? A janto am ta ina ngai to ina nodda men on to. An tumi giɗo maɗa, an e dey maɗa. Nodda on ko Disa Bel. On ɓoyte, a ɓuƴa télé ma on seeɗa, Disa, Disa, ɓuƴ télé ma on seeɗa. Télé ma on. Ko Disa Bari depuis Grand Yoff. Disa Bari depuis Grand Yoff. Oh, mara jam. Wallahi frère, hilange janka, mademoiselle ka, hilange na frère, ayi ka, yettama. Ah, ok. Ko amba mbo kanta ɗon Disa? Miɗo. Ko amba mbo kanta ɗon, ɓuƴ télé ma on, télé ma on ɓuƴta seeɗa. Wakkanta Fatima Grand Yoff e Salimatu Bari, e Hassatou Bari. Fatima Grand Yoff e Salimatu Bari, Hassatou Bari ka? Aha. Mi hokka ma morceau mbo. Voilà. Na? Mi hokka ma morceau mbo. Ala, mi randuma ɗon son Alzaya, Alzaya. Alzaya ka? Eyi. Ok, Aïssa, ala problème, si Allah jaɓi. Voilà, merci beaucoup. Merci Disa. Voilà, merci beaucoup. Haray on ɓuri a télé on, téléphone no accindiri seeɗa. Haray on ɓuri a téléphone on nawa men nanugol men ko écran moƴƴa. So on ndaarde télé on, on ɓuri a téléphone, on ɓuri a télé on, hettoɗon men ko téléphone, on paari huɓɓino. Haray ka ƴette ko ɗo ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, haray so ɗon noddude, on nodday, so nangi bippugol tun, ɓe bloqué numéro ji ɗin. To nodday, nodde correct, an donc émission won ɗon en direct, won ɗon Jama TV. Jama TV ko fii fop. Ko mi haali kon naane rek, respecten Pulaar men on, Pulaar men on vraiment hino mari doole. Te Guinée, te ɓiɗɗo pullon, ko yaade o foolay. Te o yii Hakim 224, hannde o jonnaama trophée haa o okkaama oto, o jonnaama trophée ni ni, machallah. Ko ɗum waɗi Pular, Pular, Pular no okka abonné, Pular no okka daali visibilité, Pular no okka fof daali. Ko ɗum waɗi yimɓe respecté Pular Fuutaaɓe. Parce que an enen, ko kala yimɓe Pular men on si waɗe mo abonné, walla si ndaare mo. Haray no foti no laaɓa. Haray samina noon kadi wona daal on ko inni kon jooni ɓe Grand Yoff ɓen daali, Disa Bari yaltuɗo jooni on ɗo, e wona ɗon e Aïssa ɗon, e wona ɗon kadi wonɓe ndaari ko haa ɓe Caaroy ɓen, ɓe Malika ɓen, samina ɓe fota fota wona seeɗa en accaali hay gooto. Har ɗen tolano morceau Sayfa on, naɓda kadi are ndaaren morceau Sayfa on. Ɗon anndi haaju na ñande o ñande, mais ñande o nde ɗo ko yo fille, ko yo fille, ɓay ma wela, ko ñiiri. Ok, haray ƴetten goɗɗo kadi ko ligne après ma ɗo. Allo, assalamu aleykum. Allo. Hiɗa e direct, hiɗa e direct. Voilà, haray on faamodiray si noddon, on faamodiray si noddon, haray DJ Lamzo ko fii fof. E haray wona saminen ɗo wona Boubacar Koosi, saminen kadi ɓe Koosi ɓen, en accaali hay gooto ɓe Malinda, Malinda ley haa e Malinda Joweere, haa ɓe Kowli ɗon, haa ɓe Lande ɓen ɗon fof en accaali hay gooto, haa ɓe Kankata ɓen en accaali hay gooto. Saminen ɗon kadi wona daali ɓe Touba ɓen, ɓe Fanga ɓen, Fanga ley, Fanga dow, e Himaye ɗon haa Kuncitel, haa e Kifaya ɗon, haa e daale Salemata en accaali hay gooto. Haɗa ka ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. DJ Lamzo. Waay frère, ça va, no waay? Ok. Min waɗa liggey mum sara. Son, waɗa liggey mum? Waɗa liggey mum. Eh, meɗen arde ma grand, ko par qualité, qualité, ko escalier, escalier grand. Voilà, meɗen arde ma ko par escalier, escalier, no woodi torinoɗo Sayfa on, si oɗon paari, min ara son, waɗa liggey mum, affaire on ko par tempo, tempo, ara men ndaare moto Sayfa noon, ɓernde an nden arten. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, voilà, merci Sayfa on, ɓernde an nden, fenani lan so nodday, o wona e téléphone on, fii no waawi faamondirgol, ɓernde an nden, ɓernde lan, wi Sayfa on, vraiment, kan kadi ko waɗde kon, o wi concert makko on ko waɗde ñande, ñande ɗo Europe, vraiment, concert on heewi, o waɗi concert, haa wannde na hoore ma, o hokkama toon, ɓeyngu gonga Ceerno Joppi, anndi, anndi ɗon, ɗon o weli, ha? Mi yiɗa Sayfa, ha mi yiɗa mo, mi yiɗa mo, mi yiɗa mo, ha mi ƴetta ɓeyngu min na o jooɗo, ɓiɗɗo an ɗo mi hokkima mo, walla o ɓeyngu an ɗo mi hokkima mo. He, vraiment, musique, musique, musique no mari, ko mari bayre kon, ala moro, musique e joueur jo. Ɗum ɗon, Allah nokki ɗum ɗon, lan anndi ɗum ɗon, Allah nokki ɗum ɗon. Parce que sa ndaari, tawi goɗɗo e welti ka okkima neɗɗo. Anndu, anndu, an o darto hoore ma quoi, haray ko watta ko vraiment jama on no yiɗi. Ay ka, voilà, saminen ɗon kadi wona kala won dargol o sa'i men ɗo, jooɗiiɓe ko cuuɗi, wona neñiraaɓe men, e baabiraaɓe men, e yaayiraaɓe men, daali en accaali hay gooto. Kala jooɗiiɗo no ndaarde, haray Jama TV ko fii mum. Kala faalaaɗo kadi walla publicité, walla faalaaɗo feƴƴingol ɗo programme uji mum, a waawi noddugol ko télé on, walla nodda DJ Lamzo. So woni ko min faalaa waɗde, min waɗma invité, a waawi noddugol lan ko numéro an téléphone. Si ɗa faalaa ko fii télé on kadi, a waawi noddugol ko numéro téléphone o affiché ɗo, ko fii Jama TV. A faami, Jama TV dal ko fii fof. Min ɗa faalaa noddugol lan waɗe ko 70 324 51 12, ɗum ɗon ko numéro an téléphone on, WhatsApp on. 70 324 51 12, numéro WhatsApp an on. Kono noon ni, sa noddi lan, mi waɗata mo ƴettugol ma. Ta faalaa noddugol ko en direct on, waɗa 78 116 82 38. Kala ko faalaɗa e wallum publicité ji, wallum sponsor, wallum kala, wallum couverture ballon, wallum kala woni série, woni tournoi, woni kala ko faalaɗon e nder yo affaire ji ɗin feƴƴu Jama TV ɗo, haɗa waawi men noddugol men, men ara men waɗa noon. Parce que aduna ko sabu, laakara ko sabu, haray may ndaaren son Wagadi Game. Loppo accu mi metto nde wottere ka. Ala ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Waay, DJ Lamzo. Waay, frère, ina nan yetto, hino nodda men on to. Ablaye Diallo. Ablaye Diallo. Depuis Rue 25. De Ablaye Diallo depuis Rue 25. Ouais. Way no, way noon grand, ko nin hono yiɗa émission DJ Lamzo 224 on ɗo. Bon, émission, ma foti, émission ma vraiment no labba quoi. Merci frère. Ok, ko mba mbo wata o kanko lan ɗo, o. Émission ma vraiment no labba no foti. Ko ɗo tigi woni ɗum ɗo. Wallahi, wallahi frère. Way, aray na jonti ma ɗum tigi o. Ok, ala. Abdoulaye. Ko gotum. Aray, ndar nam men koy ko ko ndar ko ko goto. Ala problème, so Allah jaɓi. Voilà, merci. Merci, ɗo yi Sayfo on, ko yiɗa ko Sayfo wona tourede. Merci Waguet Game, tournoɓe Waguet Game, min hokkama Waguet Game. Ɗon andi affaire o noon ko seeɗa seeɗa. Kala ko landiɗa min addante, parce que wona andi ko ka ɗaɓɓitoya, ka winde tout yalta. Andi oɗo woni piiji ɗin no waɗi piiji. Voilà, kala jooɗiɗo e rue 25, en accala e goto, en accala e goto, salminen ɓe rue 25 ɓen ɗon, ha ɗon ɓe Kundara ɓen ɗon, ha e Tokaran ɗon, Wela Bingawal ɗon, ha, fof salminen ɓe, en accala e goto. Salminen ɗon kadi daali, wona ɓe DT ɓen, ɓe Ley Fita, Ley Fita, ha, fof en accala e goto, ha, wona Ibrahima DT, ha, e ɗon kadi ha e Tima ɗo Ley Fita, ha, en acca daali, e ɓe Angel ɓen fof, Angel Timɓe, Angel Sojore, en accala e goto. Merci beaucoup, wona Grand Salou depuis Malika, ɓe Malika ɓen on andi, Malika kadi o waɗay application Jama TV on. Kala ko waɗa wontirgol ko téléphone ma ndaray, waɗa application, winta, winde Jama TV, application on aray ko YouTube, walla ko kala ko faala ndargol men dal, a waɗay télécharge application o, joɗɗa ko téléphone ma. Télé on no wona ko jiifa, télé on hino wona ko suudu. Ay ka gon ko indi kon, télé on no ko indi ko jiifa, hino ko suudu, ko wonɗa o a ndaray. Si ko page amen ka Facebook fof a wawi ndargol en direct Jama TV. Jama TV dal aray ko fi fof. Hay saminen no wona ɓe Mali ɓen, ndaari ɓe Himaye ɓen. Te tino wona association Longo Lafa on. Association Longo Lafa Himaya. En accali ɓe, wona prési Pottal Jaman. Pottal Jaman kamɓe kadi vraiment o yi ko ɓen waɗugo kon. Hino foti no laba, parce que neɗɗo kala ko watta, ko a wakkilo organisation fottuɗo. Ko ɗum watta jama watta mannotugol mo ta organise hikka weli, ko arata a tampata. Mais sa bonni hikka, ko arata a wawi tampoygol. Kono lan andi noon, kamɓe no ɓe yaarno, no ballon maɓɓe no yaarugol noon. Machallah, heeso. Ha, wona kadi ɓe Kundara ɓen ɗa, kamɓe kadi ballon on kadi, kamɓe kadi ko Kennedy wonno, mais hannde a hewti final. En ara e maɓɓe ɗo, e final on. Ko honno a final on yarata, ko honno commune ji ɗin honno yarata, ha? E kala ɗum ɗo ji wondi Union Termes on, ko honno yarata ha fof anda vraiment ɓe Kundara ɓe no mari ɗum ɗo, ɓe yonde kadi mari ɗum ɗo, parce que no woodi buy humpaɓe ɗum ɗon. Haray o nodde ko 78 116 82 38, hiɗen en direct. Haray kadi agent on si pari ɗon régie, ma en ndaare. Ɗo wayno non noddugo kadi de, ɗo hatta ƴette ɗon, ala problème. Si agent on ɗon kadi haray ma en ndaare agent on kadi arten. Ɗon andi. Fi disa Grand Yoff. Kan beaucoup Asaya Dontima, Dontima, Soso Nara fi, Soso Nara. Wayno ani Soso mo. Wanta Nara, tum men nan ɗon. Tana muna, tana yomuna. Haray ko disa lannino morceau on, haray o kama morceau ɗon andi. Kono niɓɓiro welirta, ko hirde jemma, kono niɓɓiro welirta. Ay ka, haray ɗo waynade ko 78 116 82 38. Wonen en direct, onon émission at 224, DJ Lamzo ko jemma ɗo, ɓay ɗon andi ko jemma, kono niɓɓiro welirta. On yi ka, haray saminen noon daali wona mo kala depuis Medina kam kadi, saminen ɓe fota fota wona seeɗa. Merci beaucoup, Star Petit Boy, Star Petit Boy kam kadi saminen ɓe fota fota wona seeɗa. Saminen noon kadi wona Alpha Coiffeur Rue 3. Coiffeur on saminen ɓe kankadi fota fota wona seeɗa. Merci beaucoup, Ali Grand Dakar. Wa Grand Dakar, xam ngeen ni Grand Dakar moom, ñu ñoo fa bokk. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xam ngeen ni, waaw, yaam gën a xam. Di nuyu ñoo xam te ni tamit ñoom DJ Boss Grand Dakar, Flo Man Grand Dakar, wana King Salman Grand Dakar, non, Grand Dakar moom, faami ɗon, ko toon men jeyaa quoi. E ka haala ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Kono wayi? Ah, jantum frère. Ɗon ɗo. Jantum inde nan yettana, ino nodda men on to. Miɗo nodda on ɗo e Grand Dakar. Ɗo an e Grand Dakar. Oui. Ko honno yiɗa ko at 224 DJ Lamzo ko jemma ɗo? Ouais, vraiment, hara miɗa weltani on émission o, moƴƴi labama quoi. Aha. Moƴƴi labama, hara meɗen ɓaawo moɗon. Aha. Moƴƴi labama, haray ɗo mbaawa men. Ka. Voilà, régie. Merci beaucoup. Haray moƴƴi labama, haray meɗen anndi da faala wolugol, haray vraiment ko noon affaire ji ɗin dal, ko noon Allah waɗiri, woɓɓe faama rek, ko écran o way ni, ko écran o way noon. Haray ɓe Grand Dakar ɓen dal en accala e gooto, ɗon ha Grand Dakar, ha rond-point G2, ha police Joppol, ha dali koñi sap sap, e dali koñi dali Oumar Grand Dakar, dali en acca dal, ɓe Grand Dakar ɓe ɗon lan anndi dal, ñoo xam ne ñoo gën a dooleel, ñoo gën a dooleel sama côté, ñoo gën a yëge tamit, dañ si bokk tamit bu baax. Faami ɓe tawa e mum kadi, lawa, hilawa e nugol. Voilà, woni kadi ɓe Caaroy ɓen kadi, samne fota fota, wona Rama Caaroy en ɗon, ɗon e Aissa Caaroy, ɓe Caaroy ɓen dal en accala hay gooto, wona ɓe kadi Mounas, Ngor, ɓe Ngor ɓen kadi en accala hay gooto. Vraiment, o yi affaire ji ɗin ko ni, ko niɓɓiro welirta, ko hirde jemma, haray naate 78 116 82, wonon en direct Jama TV. Wolon faaleji mon, min waɗana on, si miɗa waawi, si miɗa waɗa, min wata, min ñawlo kadi. Ka, haray, Régie, sa pari ɗon, may ndaren, son wonamo kala. Si woni kadi, ɗum noon haray ndaren kadi, faamu ɗon. Lin kadi. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. Way, frère, ina nange, frère, on to. Ko lamdo, no mbaɗɗa? Ah, jam tun, alhamdulillah, frère. Ɗum ko DTM yiɗi dalan haala. DTM. DTM jalousie. Nanu, nanu, nani walla ko jalousie? Non, jalousie, jalousie. Jalousie ka? Wi régisseur ma on ko télé nanan jooni noon. Ala problème. Min kono yiɗa émission adde 124 jemma o, ɓayɗani ɗo ko kikiɗe, ko hirde, ko ñiiri. Non, hande mi yii ɗum, mais c'est bon de. Ah. Miɗo noddi ma ɗo e Maris. Ɗo e Maris. Ɗo e Maris. Ok. Jooni ko honno yiɗa comme dano wonɗa yiɗi ko ɗo ni wona Guinéen ɓen, ɗo ni Sosoɓe no hima Pular, jooni Maninkaɓe no hima Pular, kono inata ɗum noon an? Mais musique ala frontière, musique. Ah. Musique ala frontière. Ko goonga. Mais anndi kadi a ndaari wona avant, avant e jooni, hade avant ɓe jaɓata, hade kamɓe tigi ɓe inni, hiɓe ɓuri en toon doole. Jooni ndaari tawi han jooni ko enen ɓuri ɓe doole. Ah, mi nanaali. Mi inni. Eyi. Avant ɓe jaɓataano himugol Pular, mais noon jooni somɓe Fulɓe ɓen tuma ɓe ƴettugol ɓe himita. Non, même sa yi jooni Sénégalais ji ɗi, ko Pular ɓe haalta e chanson ji maɓɓe ɗi. Aha. Jooni musique ala frontière quoi, parce que ɗemngal Haalpulaar no weli, forcément. Ay, min mi wona Haalpulaar, mais miɗo nani seeɗa. Aha, aha, aha. Kono. Ah, ok, ala problème ko ɗum ɗo. Mais DTM on o arde, jalousie, jalousie. Ala problème, ko waɗa ara tun après min addanama waɗa, si Allah jaɓi. Ok, weli, weli. Merci frère, wa Maris. Voilà, merci, samnen ɗon ɓe Maris ɓen, ɓe Maris kamɓe kadi ɓe jooɗi ɓe ndaarde. Jama TV dago niɓɓi ɗo welirta. An si niɓɓi, hara jama no waali ko cuuɗi, hino ndaarde. Ko ɗum woni, il faut que affaire waɗe variété, rétro kesi, rétro kesi. Kono noon rétro kesi noon, fii mawɓe ɓen, jiiɗa kadi fii janndu ɓen, ƴetta kadi goɗɗo ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam, ceerno. Waay, frère, ina nange yettonde? Wa, kono fewndo ɗon? Ah, ça va, frère. Amadou Jam, hono kadi? Ah, ça va, alhamdulillah. Ina nange yettonde, nodda men on to? Ah, ko Pum Pangal Ɓunndu. Ah? Pum Pangal Ɓunndu. Musu Payngal Ɓunndu? Juntu, Juntu. Ah, Payngal Juntu, waay, waay, Laɓe Juntu. Ay. Aha. Awa, mbiɗen, ko musique oya. Musique on mbo? Le Ménagère no fama. Le Ménagère? Eyi. Le Ménagère, ko mbo woni oɗon, grand? Le Mélangeur. Le Mélangeur? Eyi. Ok, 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 ala problème. Na mi sikki oɗon ko Guinéen ka? Eyi. Ok, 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 ala problème, ça, frère. Mbeɗa anndi no waɗa yibbitaa. Ala problème, frère. Ok. Ok, merci. Le Mélangeur. Voilà, haray régie prépare le Mélangeur, maintenant le Mélangeur. Haray, wona mo kala lan ɓe ɗo jooni, ɓe ko pay kamɓe ka ɓe joɗɗo e Medina, ɓe waɗa musical. Medina ɗo ɓe jooɗi, vraiment ɓe ɗo, ko minen wonde no, ñande o ñande, minen hirde no, toƴƴide no hannde, ɓe waɗi musique, vraiment o yi ko sista Asi ami, clip o na, As, hein, jungo ngo kanko joui clip on. Ayi ka, vraiment ko ni affaire ji ɗin ko seeɗa. Hannde tampa, janngo immoɗa. Peut-être ko ene jooɗi ɗo e Medina kam kadi, o namo kala ɓe wadde daali, ko laba, ko foti. Kono noon affaire on daali, wata huto tun, kala ko jokkuɗa daali wakkilo. Hay so ko hujjugol jokkuɗa wakkilo, ko hujjugol. Parce que hujjugol, ñande ɓe nango ma, wande ɓe nangima, mais noon ko ɗum waɗi, hay hujjugol wona golle yombuɗe noon. Voilà. Haray ka ƴetten goɗɗo ko ligne, may ndaren son heɗgo rap on. Allo, assalamu aleykum. Bonsoir. Waay, no waay, jam tun? Voilà, haray men ndaaren Hezbo Rap, est-ce que gonga, gonga ko inni kon, arten ko plateau men Art 224. May. Kaw Sari Babel Soro ɗum ko bone buy. Philosophie. Jaka bono buy. Peter Labe. Fio Labe. Ko menen rappata nana ko pullo sifi. Ko philosophie. Townu keppi. Ko menen rappata nana ko pullo sifi. Ko min jokkata so. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, Lanzo. Naam. Kono way, na laato? Jam tun, alhamdulillah, e jaaja. Awa. Awa, miɗen noddu ma depuis Rebeuss. Depuis Rebeuss. Miɗen faala ya okku men ɗon sayfon gooto. Sayfon ka? Ɓernde an nden fenanii lan, hara yeggitaali non. Alaa problème. Ko honto Rebeuss, honto Rebeuss wonɗaa men noddugol men? Rebeuss Jal Diop ɗo. Jal Diop. Alaa problème, si Allah jaɓi, men hokkete sayfon, si Allah jaɓi. Har noon sayfon tega men, men tegitee mo kay, si Allah jaɓi. Parce que woodi nodduɓe ɗiɗo, ini sayfon, e an woni tato, men waɗay mo, si Allah jaɓi. Na? Min mi waɗante sayfon, si Allah jaɓi, nani? Ok, awa, awa, jooni haray meɗen habbi. Lan okki mo ɗon Aminata depuis Rebeuss. E Adama Diang, Adama Hawa, Famata, lan okki ɓe fof. Ok. Lan okkuma mo an kadi. Merci beaucoup. Merci beaucoup, min kadi. Ok, bye. Voilà, mayen ko pullo sifi. Mayen, ay ka. Voilà, ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? Ko pullo sifi, ko pullo sifi. No way frère, no way, hiɗa e jam? Ah, ko jam wonɗa? Jam tun, alhamdulillah, frère. Ah, miɗon ko émission, hein? Eyi, ko émission wonɗa en direct, wonɗa en direct. Ah, mi weltiniima no feewi. Ah, kay, merci, merci, kaw. Ah, mi weltima émission no feewi. Wa, merci, merci, kaw. Ah, mi yinno tagnere son Baaba Maal. Son Baaba Maal, Wuroodi, Wuroodi ga. Ah, wulo tan. Alaa problème, pullo, ko njiiɗa o ko ɗum men mbatta. Ok, ok, weltima. Haali pulaar, fof ko Ah, ko haal pulaar, eyi. Eyi, fof ko gotum, ko Matam, ko Gotum. Non, Médina Gounass, mbiɗo nodduma ɗo Maris. Maris ka, Médina Gounass, Maris, alaa problème. Ok, mbiɗo kadi son Baaba Maal joni joni. Alaa problème, mi wannama son Baaba Maal, frère. Ok, mi weltima DJ. Merci. Voilà, may. Ko ni, may. Pullo sifi holli. Allo, assalamu aleykum. Koko mi muyndi kon, koko mi janngi kon. Aha. No wayi, frère, no wayi, ça va? Jaaja? Jam tun. Hiɗon e jam? Jam tun. Ah, hiɗo nodda men on to? Ɓe noddiri an Benna Tali. Benna Tali? Eyi. Eyi, ko honno yiɗa émission Art 224 jemma on kikiɗon, no weli walla ko honno? Eyi, ko no moƴƴi nani. No moƴƴi ka? Eyi, c'est bon. Ah, ko morceau mo yiɗa men okkuma ɗon? Sayfon boy, ɓernde an nde fenanii lan. Awa Sayfon no hiɗa nani. Hakkunde ngal, alaa problème, mi okkanama ɗum ɗon nani. Ɓe ndaardi ɓe ɗo. Ah. Min ka Allah reenuma min kadi. Na hiɗa reeni lan ka? Eyi. Ah, min ka Allah reenuma, hiɗa jooɗi, hiɗa naata lan. Mbete, aw kana ɗon hombo, jaaja ma ɗon walla nene ma ɗon? Nene wala ɗon. Ko hombo woni ɗon, ko jaajiraawo ma ga? Ko min tuma miñam am Potkunku. Miñam ma kono inete? Miñam am no inte Ceerno woni. Ceerno? Eyi. Miñam ma jiwon noon kono inte? Mi wala, miñam am jiwon ko Jaaraay. Jaaraay? Eyi. Jooni mi awa kala ngoɗom jomma mo nani? Nani? Alaa problème. E wona e, alaa problème. E wona e siraaɓe nani? Eyi. Ok, fetti minen ko ɗum men hiɗi paykoy kay naata nodda, ko ɗum men hiɗi paykoy koy, a nani? Ah, voilà, merci, jaaraama. Merci, DJ. Voilà, merci, ko ni men hiɗiri paykoy koy, paykoy koy, koy naata koy nodda pekke ko paykun e njano yaadata, ko paykun njandata, ko njano nawata, ko noon affaire ɗi yaadata. Haray lan ade wonen e siraaɓe, la reenuma nani, la reenuma moƴƴa, an kadi hiɗa reeni lan hannde la waɗi ko pullo sifi leppi, ɗon anndi. O leppi hannde la woni mattugol mo, ko anniversaire an. Hay ɗon anndi hikka kadi, anniversaire on kadi hewti kadi. Kono woltaake liyeede ko on to watta de, kono noon hewti préparé moƴƴa moƴƴa. Préparé moƴƴa anniversaire DJ Lamzo on. E ngal ɗo, ko camion je, camion je yo toon. Hay ka, jooni ma en ndaaren morceau DTM on, hiɗen torano DTM. Hey, kono niɓɓi ɗo wellita nani, niɓɓi noon, niɓɓi noon, naate e noddon, 78 116 82 38, ma en ndaaren morceau DTM, arten ko plateau men Art 224 DJ Lamzo. Nan senda mi ƴetta fiyo ɗo. Allo? Oui, allo. Wa, assalamu aleykum. Ina nange to, ina nan men on to. Meɗen Petersen, ɓeɗon nodda. Petersen? Oui. Kono yiɗa ko émission Art 224 DJ Lamzo ɗo, kikiɗe. Ah, laaɓi raɓaama noon, no foti heen. Awa, miɗen faala ɗo yo woppu men Bon Pullo. Bon Pullo? Eyi, Bon Pullo, Pulaari. Bon Pullo, Kibaari. Oɗon ko muhimmi? Pulaari, Pulaari, Pulaari. Pulaari, ah, Bon Pullo, Fulaadi. Ko haala e Fulaadi. So ayni Fulaadi, ɗum ɗon ko, min anndi ko oya honno Fulaani ɗo, honno Gambi, honno Guinée Bissau, honno. Etu ka. Eyi. Ko etu woni Fulaani. Ka? Eyi. Ah, kono ɗo nodda mi Rukku Jinne ka, walla honto? Oh, voilà, na Rukku Jinne, en face Grand Théâtre. En face Grand Théâtre. Oui. Ok, parce que minen anndi Guinéen ɓen ko ɗon ɓe woni, en face Grand Théâtre e Rukku Jinne, ko ɗon fulɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol, toon e Petersen, ka? Eyi. Ah, ok, voilà, alaa problème, mi hokkete Fulaani, nani? Ok. Voilà, merci beaucoup. Ok, merci. Mayen. A ƴetten goɗɗo kadi ko ligne, oɗo ko hiɗeteeɗo, oɗo ko Timmi Debbo. Allo, assalamu aleykum. Maaleykum salam. Ina nan yettore, ina nodda men gonto? Mi nodda ɗo Mbuur, Mbuur. Mbuur, honte Mbuur, Mbuur, ko Bombardier won toon? Eyyo, Bombardier won ɗo. Voilà, anndi ko kanko inni, mo doole, kono lan anndi noon, a yi doole makko ɗe, menen balla men liɓi, na balla de, ko menen Ummu Seen, Tay Singa. Ay ka. Ah. Waay, aw kare ɗon hombo, hombo? Mi nodda ɗo Mamadou. Mamadou? Mamadou Diallo. Mamadou. Mamadou Diallo. Ha? Mi nodda ɗo kay Ablaye, Ablaye. Aha. Eyi, mi nodda ɗo kay Ramata. Ramata, aha. Eyi, mi nodda ɗo Am. Am, aha. Eyi, ina woni Jena Mamadou. Aha. Mi woni ɗo Mama Sellu. Mama Sellu, aha. Eyi, Lamarana. Lamarana min ka. Eyi, eyi. Aha. Komo? Ko Neymar noon ka? Naam? Ko Neymar ni ka? Eyi, ko Neymar Junior, eyi. Ayo, ko Neymar woni. Ko Neymar Kubiya ka? Eyi, on to koɗo sori Kubiya woni, on kadi koɗo sori Kubiya ɗon kadi? Koɗo sori? Koɗo sori, koɗo sori Kubiya. Aw, jooni on ndaari ɗon ɗum ko kombo. Alaa problème, so Allah jaɓi. Mais ok, de, iɗa mala artiste mo Kundara, mi hokka on ɗon Tama Jala. Yo. Ok, voilà, merci beaucoup. Voilà. Ok, voilà, may DJ. May, voilà, ƴetten ka ko ɗo ko ligne, giɗo ma, giɗo jam. Allo. Allo, assalamu aleykum. Waaleykum salam, DJ Lamzo. O voix ɗo no weli dey, o voix ɗo, mi anndaa tun ko voix mo, mais oɗo no weli. No welde. Jantun, a jantun, alhamdulillahi. Awa, no golle ɗen? Jantun, hiɗa nodda men honto? Nodda ma yo haa Gueule Tapée. Ah, e marché Gueule Tapée. Ah, ko ni yiɗa émission Art 224 jemma o? Mbeɗa kadi ma ko ɓorniɗa ko no laba, ani hoore ma hiɗa laba. Merci beaucoup. Ko mi ɓorni kon ko leppi. Ila laba ka? Ha? Ila laba, merci beaucoup. Aha. Hiɗa laba, ko ɓorniɗa ko no laba, machallah. Aga, merci beaucoup, merci. Machallah. Eyyi, emi hokkani ɗon hombo, ko mo hokkata ɗon? Waɗanan ɗon tati tati. Tati tati. Fii ñande goo. Fii ñande goo. Ah, voilà, merci, alaa problème, mi hokkete ɗum ɗo, nani? Awa, nane waɗay nan de. Non, mi ɗayin tan, mbay to ayni la laba, mi hokkete. Ay, mi hokkete. Hiɗa laba, ko wattiɗa ko no laba, machallah. Merci beaucoup, alaa problème. Min kadi mi weltike, min kadi fiima. Weltike. Ah, fiima kadi welila ngay ka. Alaa problème, ko yiɗa o. Alaa problème. Kono mi wulata ɓe fiya, mais non, alaa problème, nani? Awa, nani, bye bye. Ok, ciao, ciao. Voilà, voilà, merci beaucoup. Ha nani ko inni kon marché Gueule Tapée, la laba, oɗo, songo mi hokkay mo tati tati. Mo inni de, mo inni ɗa laba, o yennaali ma, and oɗon ko noon, ko giɗo ma, ko giɗo ma, ɗin intama hiɗa laba, woɓɓe goo inni lankani, kono mi jaɓi ɗum ɗon fof, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi frère, ina nanga yettonde? Miɗo inne Sara Bayro, miɗo yette Ba. Sara Bayro, hiɗo yette Ba. Hiɗo honto? Miɗen noddira ma ɗo Rue 13 angle Corniche. Rue 13 angle Corniche. Aha, ko on yiɗa émission Art 224 DJ Lamzo on ɗo, jemma on ɗo, kono yiɗa. Et puis, DJ Lamzo, ko watta ko no hawri, miɗo yokkana fota fota, bon courage. Wallahi, jeune frère. Eyi. Hara meɗen tori ma ɗum Dani Alpha. Dani Alpha, ñaaki ɗin ka? Ñaaki ɗin. Ah, leƴƴi, leƴƴi. Waɗi ñaakude, ñaakude ko ɗum. Ala. Waɗi goɗɗo de. Ala problème, so Allah jaɓi. Ko mboɗon ko Seydou noon? Ah, non, non, ko bappa ma Laptoli. Ah, Laptoli, Laptoli e Ɓunndu ley walla Ɓunndu dow? Ɓunndu hakkunde. Ah, Laptoli, pourtant mi yawno Gaɗa Muñe de. Iɗa anndi Gaɗa Muñe ga? Eyi, miɗa anndi Gaɗa Muñe. Iɗa anndi Yorgo? Miɗa anndi Yorgo. Aɗa anndi Ɓunndu ley? Ɓunndu ley, ko faamum mum. Aɗa anndi Bolol ga? Eyi, kay. Ah, mi yawno toon fof, toon fof e Coppel mi yawno. Eyi, alaa problème, ko ɗum laabi noon. Mi hokke Dani Alpha frère. Eyi. Voilà. Merci. Merci, haray ko ɓe Maasi ɓenni. Voilà, kamɓe kadi ko Ɓunndu ɓe hoɗi, Ɓunndu ley, Ɓunndu dow, ɗon anndi noon, préfecture Mali on, Maasi on no yaaji, Gongore, haa ɗon e Ndiire, ɓe man artiste jo manɗa hoore ma oɗon ko Balk be inneteno, himo artiste jo manɗa ko Maasi o wonno Petit Koungheul kadi ayi, affaire ji ɗin ko noon, ko sens, ko na Petit Koungheul wonno himugol moƴƴa, moƴƴa, mais affaire on ko sens. Ɓe manno ka Petit Koungheul ko Muudu Man, Petit Muudu Man, kan kadi, mo jonno ɗon ko Maasi ɗon o hoɗi, mais ayi affaire on ndaari kala ko watta ko sens, ayi ka. Haray, may ndaari no anndi Fuuta, Fulɓe Fuuta, Pullo, a yaari wona Fuuta, a haalay Fuuta Manna Gunaas, haala Matan, haala wona Pullo Jeeri, haala wona Ndongo, Bandi Mike, ɗon anndi ɓen fof ko Fuuta hoɗi. Donc, haray ƴetten oɗo appel naɗen. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, DJ. Waay frère, no waay? Ko ba naɗe e jam? Jam to no kikiɗo? Jam ko fewndo ɗo e jam, parti ji ma ɓotti ɓe weli foti. Kono yiɗa hirde nden hannde, kono yiɗa hirde nden hannde. Ah, hirde nden no welde boy. No welde, welde, hon? Ɓeyde, ɓeyde. Ah, hiɗo nodda men honto? Mbeɗa nodda Medina Rue 11, ko ɗaandira ko paale ma ɗen. Rue 11, angal? 6. Angal 6. Pharmacie. Waay, ala problème. Rue 11, angal 6. Waay, ko fewndi. Ah, ça va, frère. Ilan e jam nani, ilan ɗo e Non, ko SB Rap tan wonanto men ɗon. Anndi ko kamɓe woni, ko kamɓe woni dew ɓen. Ñaaki ɗi, ñaaki ɗi ko Pullo sifi. Ko kamɓe woni dew ɓen. Ok, wallahi Asim. Waaw, ok, frère, ala problème. Mi hokkete SB Rap, nani? Ok, ok, merci, jarama. Ah, ok, Régis. Voilà, ay, wona ɓe toon haa e Fuuta Tooro ɗon, haa e Fuuta Maasi, haa e Daal, ngaccara e gooto ɗo nganndi, ka Tamba ɗon haa Kolda, ɗum fof ko haali Pulaar won toon. Ah, may ndaaren, Baaba Maal arten, après en découragé téléphone ji ɗin. May ndaaren Baaba Maal on, garan. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Ina nan ngedda, ina nodda men on to Gelaajo, Gelaajo. Paaka, paaka. Dafa mel ni DJ Nema la de, Nema ga, wala jonna Nema. Wallahi. Ay, haaltumi hannde, mbo ko Nema ga, wala joni Nema, ay, ne ɓe uji Nema on ga. No laaɓi boy, accu, ay, hannde grande min ne wujji mo Nema on ka. Ah, boy la de Nema wala jaade jama hannde ɗum DJ Boss ka. Ah, sinon, no? Janto, alhamdulillah, frère. Ah, en tout cas, émission no rewde laawol quoi. Aha. Lan nganndi de ñandagol ma ino satti. Voilà. Ko gere. Ay non, ay non, ay non, ko ɗo, wallahi. Depuis émission fuɗɗi lan ɓamtude noddugol, mais Aha. no satti, machallah. Aha. Joni ko no yiɗa e émission Actu 224 fii kiki ɗon? Actu 224 on, machallah, en tout cas, tout le monde valide quoi. Allah yo yaaru yeeso. Aha. O naɓa ma yeeso, télé on kadi yaara yeeso, wona téléji, téléji kadi. Aha. En tout cas, c'est une fierté quoi. En tout cas, la weltani ma moƴƴa, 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 moƴƴa. DJ Boss. Naam. Mi lanndo ma ka ɗon huunde wottere, ko honno yiɗa e ɗemngal Pulaar, ko honno yiɗa e Pullo Fuuta? Parce que hay jooni, Soso ɓen jooni no hima, wala hima Pulaar, hein? Gerte ɓen hima Pulaar, ɗum ɗo jooni, ko honno yiyata e ɗum? Parce que avant ɗum ɗon alaano. Ok, voilà. Voilà, DJ Boss, si ɗo a wawi nattugol, a wawi nattugol, waɗi question goto, mi duwama lanndagol ma, mais haray may ndaare Baaba Maal on. Voilà, ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Voilà, voilà, Gelaajo. Grand no wayi, ɗo nodda men, ina nen ettore, ɗo nodda men on to? Ah, enen nodda on ɗo e Colobane. Ɗon e Colobane, marché Colobane. Aywa, Amadou Diallo. Amadou Diallo depuis Colobane. Waaw. Waay frère, ko no yiɗa e adde ko gaddi jalam so jemma on ɗo, kiki ɗon, ko no yiɗa, parce que ɗa anndi ko ñiiri kawa ko niɓɓi ɗo welirta. Ah, non, hannde kay tigi e lam ɗo, ɗo no laɓa moƴƴa noon, mbeɗa welti fota wona seeɗa nayi. Aha. Ah, haray no laɓa fota, fota, fota. Aha. No wayi, ok. Grand jour ngoto no majji, ko anno waɗala mo ɗaɓɓitande, mo wiye MK. Oh, ko mo majji, inteɗo MK? MK, mo majjiri mi ɗo. Ah, mo majjiri ma kon MK Kundara Badiara ka? Walla ko ndaara a faami no. Ko MK e Josa ka, walla ko MK Dulande oɗon ndaari gila o jooni, ɓay nana jooni o jombino, gila o jombi jooni mo suuɗi tun. MK 100. Ah, MK 100, aha, voilà, ne MK ɓen hino ɗuuɗi quoi. Ah, aray mo majjiri mi, donc ɗa anndi koy ko petit ma sir, aray ko a ɗaɓɓitanan mo. Alaa problème, Federe, ko yiɗa o, si Allah jaɓi, si mi yetto, mi ɗaɓɓitay mo, si Allah jaɓi, si mi ko quartier men ɗo, mi ɗaɓɓitay mo. Ay ka. Oh, aray la salminaɗo fota wona seeɗa, aray la habbi ɗon musique ma ɓuri mo welde. Alaa problème, jooni mi suɓoto mi jonna ma, nani? Ayo. Mi suɓoto mi jonna ma. Merci beaucoup. Ok. Voilà. Merci. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne. Aha, Gelaajo, aha, Gelaajo. Allo, allo? Assalamu aleykum. Allo? Allo? No ay, assalamu aleykum. Jam tun, jam tun wonɗa? Jam tun, alhamdulillah, pullo. Mi noddira ma ɗo Rebeuss. Rebeuss. Ah, min faala ɗo waddana kam Bandi Mike. Bandi Mike, Fulatuuɓe walla ho Bandi Mike, to hoto? Fulatuuɓe, Madina Huda. Madina Huda. Ay, na, ko no men amin ko noni Gelaajo, ay. Mi nani ɗo ana wowla fii innde makko, mi weltike buy. Bandi Mike e Ndongo, mi anndi ɓe ɓe fof. Awa, jaaraama. Alaa problème, mi hokku ma Bandi Mike, inchallah. Awa, merci. Voilà, merci. O yi affaire ɗin ko noon, ko haali Pulaar e Pullo Fuuta fof ko gootun. Ko mbaɗɗa, o inni mbaɗɗa, yiɗa mo mbaɗɗa, alaa ko sendi ɗon. Sa yi ɗo, menen ɗo, meɗen jinna ɗo, mi yaha tournée ji ɗo, ha Kédougou, ha Tamba, ha Kolda, ha Madina Gounass, ha Matam, Casamance, fof ko Pulaar, ko Pulaar. Ay ka, haray o yi Baaba Maal, ko ancien, wurodi, wurodi, sa nani Pullo ɗemngal Pulaar e nder Sénégal, si a kontay e kimoɓe ɓen ɗo, a waɗa Baaba Maal pe, si ara noon e Siringa ɓen. Haɗa ƴetta ngal goɗɗo ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Waaleykum salam. A moƴƴa téléphone on seeɗa ɓaawo, waawen yettugol. Téléphone accindir seeɗa. On jaaraama de, ko on wayi, mala toon? Jam tun, alhamdulillah. Inde ɗen yettono hino nodda men on to. Ko Mariam Ba, ko Medina mi woni. Mariam Ba, depuis Medina. Eyi. Ko honno jiiɗa e émission amen kikiɗe on ɗo? Parce que o anndi ko goonga, anndi woɓɓe mari ka wattata, min wona wattata ko kikiɗe on. Non, émission mo ngo weli lan han feƴƴiti. Wallahi azim. Émission o no foti hanno. Min noon ko somma non mi faala, somma on ko ɓe yimma ɗon jijje lam joni Pamela. Eyi, non, ɓe kono ɗum no waɗaka taw clip taw ɗum ɗon ko ɗum waɗi billahi. Ah. Ɗum no waɗaka clip, mais noon si Allah jaɓi, sa inni la mi suɓa noon, mi suɓantama so man lawol ma extraordinaire, hara ko ɗon hiɗe hiɗuɗa si Allah jaɓi. Awa, problème ala. Eyi, ala problème. Jaka noon mi anndi an noon hiɗa anndi la jaka. Lan anndu ma kay moƴƴa noon. Ok, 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 ala problème, si Allah jaɓi. Awa, awa. Ok, voilà DJ. Voilà, oɗo o yi ko son DJ Lamzo, mi samen ama oɗon waɗaka taw image taw, mais bientôt mi waɗamo image, ko ɓe yimɓe namo kala nane, ko ɓen yimi son on, inchallah an anndi no wawi préféré, hay so ko min, si Allah jaɓi, mi ndaare no waɗira clip, parce que jamon jalandaje lan son on, depuis ɓooyi, kantan DJ Lamzo, konto son on watte clip, konto son on, affaire o yarata, daali affaire on, inchallah mi waɗa ɗum ɗon clip. Salminen ɗo wona daali, wona association Longo Laafa on, salmina ɓe moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa daali, en accata hay gooto e maɓɓe. Haray kala wonɗo association Longo Laafa on fof, wona Potal Jaman, hein? Potal Jaman, Himaya, Kuncitel daali ton on fof, hein? En accata hay gooto. May ndaaren morceau mo toon ɗe nane on, arta kadi ko plateau men de, arta 224 DJ Lamzo. Kani, ay ka, soso ɓen daal vraiment rap beat. He, mi naama goɗɗum men, ko mi nanta haala maɓɓe kam, melan anndi, ɗum ɗo no tegi e beat on. Way yon. Mi nanta noon haala gande, kono lan anndi no tegi nane. Ay no ay, sa yimi a ƴetti wona gazo ni, wona gazo anndi ko yawno Gine ɗo gazo, gazo. Anndi ɓen ko français tun ɓe wolta, a faami e ɗum ɗo kono a nanay, a annday rythme musical no woodi, musique ko escalier, ko espace beat, tempo on hino woodi. On faami ka, haray ɗon anndi vraiment, e kala wawɗo faalaɗo waɗan publicité, wona taala mara haaju, wona événement jano, wona mariage marɗa, a faami, wala daali, wona ka teere jo, woni ka ɗum ɗo ƴetten ngal goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam, DJ DJ. O woni Mister Kundara Badiar, l'enfant de Kundara Badiar. Wona mo kala. Wallahi wona mo kala. Ko fewndi? No wayi Adara Junior? No metti? No wayi no sawarmaje ɗe, no sandisije ɗe? Alhamdulillah, meɗen ni. Hiɗon sawa ɗon honno? Wallay miɗen filmide ɗo. Wallahi azim. Ko Grand Dakar ni wonɗa ni ka, walla ko Medina wonɗa? Ah, mbiɗo Grand Dakar wonɗo. Ah, kono yiyata émission kikiɗe on? Non, machallah, ni miɗo welti kene, mi nganndanɗaa hoore ma tan noon. Ko aɗa. Tawi taw, ko adii kon taw, wattude maw. Ina weltana. E, o warti lanndo ko, o warti lanndo santi Allah to Sandaga. Non, tellement hannde mi annda ko Fatima wattuma, mi annda ko Yakuba, way c'est tellement du cool. Fatima watti Allah, min kam mi watti hoore am. A faami ka? Weltano DJ Boss yaltuɗo nane o. E weltano wano Kadiatou depuis Grand Yoff. Hara na ñaamooɓe kosam ɓe ɗaano, hara na ɓee ɗon. Voilà. Ka. Donc, ressortissant Djibril Kounda nde fof no weltana Allah nde sene malla e jam. Eyi, mbiɗa faala ɗo yanda ko ɗaati. Waɗana fii population Guinée o fof. Allah jam, mi waɗante mo Koundara, jibinaaɗo leydi Koundara, artiste jo njano wonɗo Koundara, inteɗo Tama Diarra, mi hokkete on morceau ɗon. Voilà, donc, yanda si mo wene fof. A tanka wonɗo Union Termese, haaldi foti Termese on kala notorayɗo Termese, notorayɗo Koundara Ginga. Enen kadi ko oɗon marɗen ko enen kadi en waɗa, en hokka mo doole, townen mo si Allah jaɓi. Voilà, merci beaucoup, DJ. Ok, merci, Adara Junior. Bye. Bye, ciao. Ko woni Adara Junior, haray ɗon anndi vraiment kan kadi ko watta kon no foti no laaɓa, kan kadi mo jooɗi ɗo e Grand Dakar, himo waɗde ɗon sawarmaje ɗen, ay ko sawarmaje ɗen. Kono noon hannde wattude lango, mo anndi wattude lango, wattude lango on heewi. DJ Lamzo windi, oyi. DJ Lamzo. Haray ko ni kala faalaɗo watteede, walla faala sponsor woni teere jo woni ɗum ɗo, ɗa waawi noddugol men ko 70 324 51 12. Si na ɗum nodda numéro télé on, mais waawa yagol ko place ma, mais ƴetta place ma on, mais waawa kadi haalgo in numéro ma téléphone on, ko honto wondata, ko honto ñowata, ko honto e ga wonɗa, haalna jama on. Bakke anndi ko ɗi ɗiɗi yahata, marɗo mbuuɗe, marɗo jama, haray may ndaare, morto Tama Diala, arten ko plateau mi adde 124, DJ Lamzo, ɗon anndi. Ɓe ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Voilà, awa. Mayin ɗon anndi. Vraiment ko noon affaire o nawa bippo o nodday en direct ndaron on accidaɓe. O yi oɗo kadi komo Koundara Tama Diala. Tama Diala vraiment. Ko noon haaldi foti Koundara on fof no duwama waltugol mo Union Termese, Union nda manda hoore ma kala wonɗo sortisant de Koundara Badiar. Ɗon anndi Koundara Badiar, sa nani hari wonno ko telimile to tunge ɗo tunge labbe tun himata. Awa nani. Onon kadi Adara, on heɓi mo o nani onon kadi. Haray wakkilo ɗen, comment dirais, salminen ɗon kadi daali kala wonɗo ndaargol e o saa'i men ɗo hiɗen anndi soñjitoraɗi ɗin, so Allah jaɓi en feƴƴinay ɗi, soñjitoraɗi ɗin, haa jooni émission o no continue, hiɗon anndi ñande o ñande, haray kala yiiɗo anndanɗa hoore ma affaire ɗon welaali mo, haray men tori mo yafuye, kala annduɗo hara affaire o welima ko noon men faalira, haray ɗon anndi association Longo Lafo on kamɓe kadi ɗon anndi bientôt enen e maɓɓe ɗo plateau, so Allah jaɓi ɓe haala kono tournoi maɓɓe on yaarugol, kono ballon o woni yaarugol, ko honno ɓe woniri kamɓe e maɓɓe on. Mardi arowo ɗe mari invité ɓe Diamond Family ɗo e Ouakam ɓe woni kamɓe kadi ɗe mari invité ɓe, ko ɓe ɗon invité en samedi ki mardi arowo. Samedi kadi ɗe mari invité mais ɗum ɗon ko surprise wonta, mais noon e mardi invité jon wo, invité ɓen wolama. Haray haaldi fotti kadi Termese on kadi fop, Union Termese on e Touba on fop, haray fof ko gootum. Hiɗon anndi ko ma wela, ko ma wela. Haray may ndaaren Fuladi on, après continent. Ton adde, bye bye, ciao. May.